jamala hire mon no weltare ɓiɓɓe fulibandu diine ma fedde hebde sukaɓe Afrique o beltanama e kuuɓal debbo e gorko suka e mawɗo yon gone jaam en duttima yewtere men fo eɗen gendi nde heblando ɗum musidɗo moon Lamine Ba Guiɗo Pulaar bandiraɓe tedduɓe en beltanima Abdoulaye Sarr Mamadou Gali Ba Saydou Abouba joom karallagal laptugal golle ma peewi Hamidou Ba Aboubacry Ba joom juɓɓudi en o beltanama no feewi ko noonne kadi Amadou Dia Pullo Bano Sarr Fatmata Demba Jeewo weltanama no feewi Oumar Dembel Diallo Amadou Ba di hodere Pulaar ya wone jaam en duttima yewtere men fo eɗen gendi hande no hawri talata ma mbiyen mawbare nogas e tati lewru tataɓiru woni Mboyi hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e goho ha joni eɗen jokka e windande yerodoro Mamadou Pati Diary Samba Hamadi Dia Ƴaari Gorel Sadiki Sangere Bodi Almakam ɗo noon bandiraɓe tedduɓe yerodoro wi ko burgal bandiraɓe tedduɓe burgal koye pinal fulɓe ɓoyɗe jeeya ɓe mbi burgal yarnata ko sembe jomiraɗo hoore burgal nde fecca ko pecce nayyi hen peecal yarnata ko alarsi ngala ko kursiyu ngala ko alluwal jomiraɗo ngala ko kuɗol bindirgol hoddirongol bandiraɓe tedduɓe ngala kon ɗiɗon palete kon hen kon woni gon woni hoore burgal jarnata ko leydi ndiyam hendu e jeyge so ɗeɗo kala kawri ha burgal ngal feewi ngal yarna sembe jomiraɗo e yurmede mum ko ɗum waɗi pulagu fofa ina hormi burgal ɓe nangiri ɗum ko hunde senide hunde lamde hunde fonde renede fonde hisnede fonde aynede fonde waɗede to laaɓi joƴinede to laaɓi moftede wasa fijirede ɗum waɗi burgal fotani fijirede junnitake so wona e kosam wurwetake ndiyam wurwetake hendu lelnetake leydi so wurwirama ɓarete walla ɗise bandiraɓe tedduɓe hanki so dewgal humama jombajo gorko o jogotono burgal kanko jombajo gorko o jogoto ko burgal ngal fiile e ñaaƴe jombajo debbo o ngal ɗise wutandu walla sammere ngam hollude dewgal ngal waɗa koye yamirore Allah woni jeno ñaaƴe ɗe kolli ko dewgal ngal sammere nde walla wutandu ndu holli ko nguura galle bandiraɓe tedduɓe e fulɓe ene jogui kadi teskuyaji kewɗi e burgal
ɓe mbi burgal ina naftore te kala ko enda hen jomiraɗo jaɓanatɓe ɗum. So debbo sattirama jibinirgol ina wallitoro burgal, hoore maggal ina tugge e reedu he ombo ɓostorogal beele Allah newnanamo jibinirgol ngol. e bandiraɓe ne haasi so ɗum waɗama Allah newna jibinirgol ngol o jongto e dow jaam. bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen ɗum ɗon koye nafoje burgal. cukalel so jibinama fukama ndondi addete gallaɗi burgal ndiide hen e tinde cukalel ngel gam nden ka Allah e maggel. yumma o habba mbifu horde e tinde tawno waɗa dorƴi ɗi kadi jopoto ko cinsiñƴi nangue gam siftinde omo heddi e fimde Allah woni fimde gueno. e gallaɗi burgal e tinde yumma o bandiraɓe tedduɓe, ɓe mbi kadi burgal ha joni nafoore mum. debbo woni debbo goofiɗo jogoto burgal jamma e ñalawma, kala nde omo yalta suudu ndu o welnoto burgal ngal. so omo ɗon burgal ngal falete koye hoore tiggu he. bandiraɓe tedduɓe, ɓe mbi kadi ha joni burgal julli so yalti woni burlol, so tawi ko ɓi arɗo ina jogo burgal fodde yontere. jombajo gorko ina jogo burgal piilangal kuɗol e ngal ɗise wutandu ngal fiile falla ngam wasde samde. bandiraɓe tedduɓe, so fulɓe naati e wolde taw kadi ko wolde hulɓinide no feewi, anduɓe ɓe na kutoro burgal ɓe gurwira ngal kosam mbaɗaɗam lekki. kamɓe anduɓe ɓe gurwira ɗum mbiɗen kosam mbaɗaɗam lekki ngam andude no hare nde yarata, beele maɓe pool walla ala koɓe jogorɓe foolede. bandiraɓe tedduɓe, ɓe mbi ha joni burgal so asaman na diira kartali mawɗi kulɓiniɗi no feewi, soɓe paayi rewɓe na kippita petane ɗe foof ɓe ɗisa burgal ngal dow suudu ngal junnito hoore nde huccita dow, jafoɗon ngal junnito hoore nde huccita less jiima e pedane ɗe to woɗɗi. bandiraɓe tedduɓe, ina teska koɓe kuuli foof manago yanata e dow on nokku. ɓe mbi kadi ha joni so ƴiwonde silti ɓe kippita pedane ɗe ɓe baklita burgal ngal hoyno ngal faya ɗo.
bandiraɓe tedduɓe dendiragal dendiragal e nder rendo pulagu enen foof eɗen gandi dendiragal jeeyago e pini hirnangue Afrique kono hayso fulɓe puɗɗani dendiragal ne andu ɓe ɓooyi hen teɓe jañigal e nder hirnangue Afrique kamɓe fulɓe ɓe cañi dendiragal e nder rendo mabɓe ha ngo hibbi ɓe jogui hen ko leƴƴi e mbadiji ɗina dokkaɓe wawde yottade e kala neɗɗo ko alda e ƴewde duuɓi makko foti ko suka walla ko mawɗo walla ƴewde teddugal makko ɗo dari e rendo so lamɗo walla so ganɗo bandiraɓe tedduɓe dendiragal ina tacci ɗiɗo keeri rendo kadi ceerno o e lamɗo e mawɗo e debbo e gorko o foof kamɓe foof poti e yidde e hormade dendiragal ko ɗum waɗi dende mawnirtama kala no wawi fodde aɗa wawi yanademo ko ɗum waɗi bandiraɓe tedduɓe dendiragal ko dosɗe tambiɗe kisa rendo paddotoɗe fitinaji beele gondigu e koddigu foti koye nder galle walla wuro walla ko diwan walla hakkude leƴƴi kodduɗi juɓɓudi dendiragal ina jogui kadi keeri e ñawoje ɗe ina juɓɓino gondigu rendo wona ko welma foof mbiya walla mbaɗa denɗe bandiraɓe tedduɓe ɗiɗo koye leƴƴi dendiragal jeeya bandiraɓe tedduɓe mbiɗen ɗiɗo koye leƴƴi dendiragal jeeya dendiragal neɗɗo yiɓi kawmum dendiragal jettoɗe dendiragal kinde yeru dendiragal kinde fulɓe aynoɓe jawanɓe jenguelɓe e haaɓoɓe rangaɓe e jawɓe sannaraɓe e pambinaɓe wayluɓe e lawɓe mabuɓe e salsalɓe ɗo noon bandiraɓe ɗen calmina ceerno men lamtoro Sall Abdoul Toksel yo gurdam jutta ko nonne kadi Saydou Sy gorko mo Néré Ibrahima Oumar Kane kadante leñol mo Agnam yeroyaɓe ko nonne kadi Saydou Ba almuɗo Pular yon gone jaam bandiraɓe tedduɓe en woodi kadi dendiragal diwanuji yeru yirlaɓe bosoyaɓe hakkude Gimballa e Masina hakkude Kunari e Gimballa ɓe mbaɗi kadi yanuji goɗɗi belɗi ɗi mbiyaga dendiragal taw kadi ko yanuji belɗi no feewi yeru hakkude mamiraɗo e taniraɗo neɗɗo e ƴeekum neɗɗo e keynum neɗɗo e jiƴum
ha yotto giƴum yummum walla giƴum bammum neɗɗo e dewiro mum dow e less ha ɓiɓɓe dewiro mum. bandiraɓe tedduɓe ɗum ɗo foof koye leƴƴi dendiragal men. mbiɗe bandiraɓe ɗum ɗo foof koye leƴƴi dendiragal men. fulɓe ɓe nawi dendiragal ngal ha ɓenni keerol leñol ngol faade leƴƴi goɗɗi koddaɗi ɗi beele eɓe guurda e moƴƴere kisal tawa eɓe paddoro dendiragal ngal fitinaji hakkude leƴƴi guurduɗi kodduɗi. fulɓe ene piɓodiri dendiragal e kinde fitiram golleɓe e nder leƴƴi goɗɗi koddaɗi yeru wayluɓe sakkeɓe ɓe piɓodiri kadi dendiragal e leƴƴi kewɗi e nder hirnangue Afrique tawine ko fimde tinde no fewi. dendiragal fulɓe e jawarankoɓe, fulɓe e kawgurankoɓe, fulɓe e sereraɓe, fulɓe e kasankoɓe, fulɓe e baynunkoɓe, fulɓe e jakankoɓe, fulɓe e samiko en, fulɓe e borno en, fulɓe e jukuba, fulɓe e gurumankoɓe, fulɓe e boboɓe leƴƴi goɗɗi koddaɗine ene goodi. bandiraɓe tedduɓe mbiɗenna leƴƴi goɗɗi koddaɗi kadi ene goodi ko wayno leñol beete en, leñol bawle en, jakankoɓe e leñol ene wiye mawri e soso en e temen en. bandiraɓe tedduɓe ɓe teski soninkoɓe ko mamiraɓe mabɓe keeri e ñawoje dendiragal. dendiragal ƴiƴam woni neɗɗo iɓi kawmum, neɗɗo iɓi kawmum eɓe janodira eɓe ƴattodira kono ɓe kuɗodirta, ɓe kaɓata, ɓe dufodirta ƴiƴameje, woni hay goto mabɓe helata hoore goɗɗo on walla rufay mum ƴiƴam. neɗɗo na semba woni ŋuuña ɓi kawmum kono o nangata ɗum saali, sabu ɓe mbi saali ko dendiragal yettode jeeya, ma mbiyen saali ko dendiragal yettode jeyɗum walla dendiragal hinde walla leñol. neɗɗo kadi ɓe mbi liɓata ɓi gorgol mum, so liɓi ɓi gorgol makko, ɓi gorgol o leloto salo ummade ha hokke hunde. ɓe mbi ko waɗi ɗum kadi ko ɓi kawo woni lamɗo, woni dimo e dow ɓi gorgol o. dendiragal jettoɗe ina nangodira saali, won hen ko yettode wotere tan nangata saali, yeru ko jallo woni jalluɓe tan e ko yalte mumen nangata babaɓe saali, ndaw ko goni pobbi en. bandiraɓe tedduɓe won hen
wotere fof ene nanga goɗɗe ɗe saali. Dendiragal kinde jiiduɗe leñol eɗen janodiro ɗon haaɗi. Dendiragal kinde jiiduɗe leñol wonen kadi ko yano, won hen ɗe nangodira saali. Dendiragal hinde leñol gongol ɗe janodira. Dendiragal saali ɓe kaɓata. Dendiragal bandiraɓe tedduɓe koye juɓɓudi rendoji hirnangue Afrique jeeya. Juɓɓudi ndi ene jogui keeri e ñawoje, wona tan ko welma foof mbiya walla mbaɗa dende. Ko adi foof bandiraɓe tedduɓe, dendiragal ene fecco e pecci jeeɗiɗi. Dendiragal neɗɗo iɓi kawmum. Dendiragal jettoɗe, dendiragal kinde jiidude leñol, dendiragal kinde ɗe jiida leñol, dendiragal hinde e leñol gongol, dendiragal fulɓe e kinde fitram golle en. Dendiragal diwanuji bandiraɓe tedduɓe. Dendiragal hakkude leƴƴi yanoji belɗi ɗi mbiyaka dendiragal woni hakkude neɗɗo e tanum, hakkude neɗɗo e dewiro mum, hakkude neɗɗo e keynum, hakkude neɗɗo e ƴeekiraɗo mum, hakkude neɗɗo e giƴum. bandiraɓe tedduɓe, hakkude neɗɗo e ɓi dewiro mum, hakkude fulɓe e soninkoɓe. Hakkude fulɓe e soninkoɓe noon ko yano welgo woni ɗon, ngo ala fitina hakkude kawu e mama. Jettoɗe jawanɓe ɗo e Sénégal, bandiraɓe tedduɓe, jettoɗe jeenayyi labtuɗe na ngoodi kanji goni Laah, ɓe mbiya Laah, Tamba Jeere, Bokum, Bokum Mouradou, Daf, Dafe, Ñaan, Ñaŋadu, ɓe mbiya kadi Ñaŋadu Mbawdi, Njim, Njaade, Kam, Sam, Basum. Bandiraɓe tedduɓe, jettoɗe jawanɓe, goɗɗe taweteɗe Mali, tawi ɗe ngala e Sénégal to lasli. Ɗen goni Karañara, Yara, Nangare, Yatasai, Galfa, Bamboli, Dembak, Bathily. Mbiɗen Dembak, Bathily, bandiraɓe tedduɓe, to banggue dendiragal mabɓe Bokum e Daf, Laah e Ñaan woni Ñaŋadu, Basum e Sam, Njim e Soh. Bandiraɓe tedduɓe, tesko kadi safalɓe hormankoɓe yetteteɓe a meyti
ɓenne kañumene ko dendiraɓe jawanɓe fof ko hormankoɓe ɓe nangata jawanɓe ɓe saali. bandiraɓe tedduɓe jawanɓe e fulɓe aynaɓe ko dendiraɓe huɗodiroɓe sen gari kadi bandiraɓe tedduɓe e jettoɗe jaltuɗe e yettode Ba. tawi ko Ba ene yalte mum balde balde baalo mbaalo baal boli wat mbakke buso ñang sal jakete lam e laam baabi baabu yaal boiro kelli daat dem de gaajigo. bandiraɓe tedduɓe jettoɗe jaltuɗe e yettode Diallo ɗen goni Dial wele ka kan kande hoot seelo won ja jawo jamaka jawara jak jako jum. jettoɗe jaltuɗe yettode soh soh yalte mum ko Sidibé jakka wañ sog e soggo e yettode ngam e ndongo. jettoɗe jaltuɗe e yettode Bari Bari ko Sankare Baro wañ. bandiraɓe tedduɓe jettoɗe lawɓe ko joyi kanji goni soh wañ jum keɓe gaajigo. ɗeɗo jettoɗe ina dutto e jettoɗe nayyi mawɗe ɗe. soh nden waylaki wañ wonti Bari gaajigo wonti Ba jum woni Diallo. lawɓe mbi keɓe natiriɓe ko dewol yettode yettode gaajiga nde kadi feeñi koye Bawol.